Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jamhira mon en garti yewɗo ñalawma walla yewɗo jamma dimanche nogas lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar. Habaruji men e ɗemgal Pulaar koko fati han e États-Unis, donc ɗum woni ko haalete e aduna he. ɗum noon ko kanko président Joe Biden jaɓdemo ƴeftude décision hannde wiide o yalti henne campagne, donc natti wonde candidat pour parti démocrate en e kadi suɓademo oɗo saha joni hono Kamala Harris. ma en gartu hen joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Juillet sare jamhira mon mbiɗen ni ko habaruji meɗen e yawɗo jamma dimanche nogas lewru juillet koko fati tan e habaruji toon to politique ɗum noon ko toon to États-Unis. en gardidi men en kalino wonde ko habaruji meɗen fayata tan ko événement mawɗo baɗɗo toon to hannde to Amérique o siftinde on tan e ñalawma he hono kanko président Joe Biden e nder lettere mo o windi o haali hen o wi wonde ko alay saago o ƴetti décision pour wawde yaltinde hoore makko e wonde candidat ɗaɓɓude arditade leydi États-Unis. ɗum noon siftinde on tan ko dumunno ɓennuɗo foof. ɗum noon tugui tan ko guila nogas e jeenayyi lewru juin caggal nde kanko hoore makko nde fotte hono ancien président Donald Trump ɗum komi mbiyata débat ene wayno o joguinomo caɗele no fewi wawde haalde wawde kadi jaabade won namde won wawde même hoore makko défendude hoore makko e gueɗe ɗe ganduɗa kanko hoore makko ne ɗaminomo haala. donc ene wayno ko oɗon débat addani won yimɓe hewɓe sikkitade han kadi wonde ko kanko président Joe Biden o wawa continde wonde candidat sibabude ɓe ɗaminaki omo wawi hawoyde Donald Trump tawde o perdi oɗo débat. ɓe ɗaminaki kadi hawnaki duuɓi nayyi goɗɗi kadi mbawa fawtade duuɓi makko tawde o yarata ko duuɓi 171. ɗum noon ɗum rewi haawi ko ene wayno ko ñalawma hanki o henne yimɓe kene wona 3 en joyi taw ko yimɓe sarɗiyankoɓe démocrate en. ɗum noon ko suudu représentant nde suudude sénat kamɓe fof ɓe mbawi hollude wonde publiquement wonde ko kanko fof ko wawi wonde foof andaka holko woni sababu muɗum kono o yalti hannde o haali o wi e nder lettere mo windi o wi wonde lettere o kadi o werli o neldi ɗum ko toon to wiyete x wonno Twitter. o wi wonde ko ene wayno ko oɗo saaha o felliti woppude hankkadi o wawa hankkadi wadde doole makko foof e continde ligguey makko taw wonde président e ko heddi e mandat makko ko. ɗum noon ene wayno kadi e nder haalluji ɗi o haali caggal muɗum haali o wi wonde ko oɗo saaha joni ene wayno ko suuɓi ko ñaagui ko ne hono Kamala Harris gonnoɗo adjoint makko adjoint président mo aux États-Unis kañum hoorimi yo ƴefto wona candidat pour démocrate en wawde pottoyo e Donald Trump ñande 2 novembre. e nder lettere o kadi kanko président Joe Biden o haali wi wonde ko teddugal mawgal wonanimo surtout henna leydi Amérique yimɓe Amérique naaɓe suɓademo gonɗindemo hoolademo jabde kadi wardu leydi Amérique o wona président e ɗiɗi duuɓi 3 e feccere ɓennude. mo continue wiide famde ha andi wonde ko Amérique naaɓe foof ene poti famde ɗo ko États-Unis e kamɓe foof ko américain ji. o wi kadi yimɓeɓe yo ciftor ko ala foof ko wawi ko wiyete ene Amérique naji wawa wadde walla Amérique kañum hoɗum wawa wadde tawi ɓe ndendini doole mabɓe tan ɓe goni neɗɗo goto mabɓe mbaɗa ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ko kanko président Joe Biden e nder konngudi noon e lettere o haali wi wonde komo wartu pour o rokka yimɓe détail ko fate hen holko waɗi mo ƴeftude ɗo décision. ɗum noon ɗiɗon détail ne fada wonde ko kanko président Joe Biden hawnaki mo wara ɗeɗe balɗe walla hawnaki e oɗo semaine kam ko yaaci o huccita e télévision o wawa kadi famnude yimɓe holko woni décision ngaji makko. siftinde on tan ko oɗo dumon fof en wayno ko woni ko galle makko toon to Delaware. ɗum noon ko gonɗo toon ko isoliɗo toon sibabude wondude makko e coronavirus mo heewi toon to yano toon to Las Vegas. hawnaki noon won gueɗe goɗɗe jantuɗe hen hawnaki kadi ko pression ɓeydi hewde surtout kadi en faama wonde ko sécurité ko en hono kanko Nancy Pelosi o wawino kanko hoore makko haldude e président Joe Biden. o famini ɗum tan wonde ko so tawi on président Joe Biden continue wonde candidat hawnaki kañum hoore mum ko perdata e kadi hawnaki kamɓe démocrate en ɓe perde ni hay suudu sénat nde ɓe gardi oɗo saaha joni kadi ɓe perde suudu représentant ji ko hay sinno dañino support balɗe ɗiɗi ɓennuɗe surtout yen nananoma hono ancien président Bill Clinton e joom suudu muɗum kañum koyemumen dokkimo support mbi wonde ko yo heddo wonde candidat e kadi famanoma hono Claiborne on ko sénateur mo ganduɗa joom kewɗo doole kañum hoore mum wallanoma e nder hitande ujunnaji ɗiɗi nogas wallimo hawo noma surtout kadi wallimo hawo gagni toon to Caroline du Nord. on kadi haalino wi wonde kene gondi tan ko ƴewde oɗo saaha joni surtout ɓe puɗɗima haaldude
yimɓe walloɓe kamɓe parti démocrate en surtout yen koɓe mbiyata donc yimɓe wiyeteɓe kañumen ko donateur uji ko ɓe dokkata kalis surtout walloɓe kala ko fate campagne kala kadi programme uji mo candidat ƴefti ene wayno o wi wonde ɓe puɗɗinoma haalde e kanko Claiborne ko haalno hanki o wi wonde ko ene wayno ko 75% e ɓeɗon yimɓe ɓe o haalde ene wayno oɗo saaha joni kañumen koye men fof puɗɗitimo hoolade hono kanko président Joe Biden ma wawa hawde Donald Trump kadi ne mbawi continue ɗumindema kono ko wawi wonde fof ene wayno ko hawnaki hakkude hanki walla hecci hanki e hande subaka sibabude hande kanko woni ko toon to Delaware o sellani wonko kewi goɗɗum ko wawi wonde fof o ƴefti décision makko hande wonde o oppi wonde hankkadi wonde candidat ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa ene fadano no fewi kadi surtout enne wonande tugui tan États-Unis ha toon to Europe e ko hunde fayre mawde wonanno so tawi o continue wonde campagne surtout enne ko hulde ɓeɗon Europe naaɓe surtout kadi américain ji ko ɓuuri hewde hen hono kanko Donald Trump ma o continue wawde ɓurde toɓɓe ma o gañu kadi woteji garoji e nder lewru novembre ko hunde ɗaminnode kanko président Joe Biden mo ƴefti décision donc décision o ƴefti ɗum hande ko addi foof ko anda taw oɗo saaha en woni ko kanko Kamala Harris omo heddi ha hande wonde candidate hay sindo officiellement o namaka taw ene wayno kadi ɓe mbayli mbadi holno campagne mabɓe no windirte oɗo saaha joni wonti wonno adana Biden Harris kono joni wonti Harris pour président ɗum noon ne wayno ko kanko Kamala Harris kadi e nder ɓatake mo windi o wi wonde ko teddungal mawgal wonandemo surtout kadi yettude hono président Joe Biden surtout en wiide suuɓi mawum wi wonde ko ene ɓamtimo pour wonde yo won candidate nometeɗo o wi ɗum noon ne wayno ko ma continue haare nde wonande nde e kadi mo siftini yimɓe ɓe tan ko haare wonande nde surtout henno ko il faut ko kamɓe fof ɓe ndenda ɓe kaɓa e projet biyeteɗo 2025 ɗum noon ko projet ko ɓuuri hewde républicain ji en sipportude Donald Trump kañumen ko oɗon projet e continde kadi haare nde ɓe gonno fof beele ɓe nawra Amérique yeeso ɗum noon wayno ko windi oɗon lettere donc wi wonde ko kanko hoore makko ko continue ɗo wadde campagne makko ko andaka tan oɗo saaha joni ko est ce que ko kanko Kamala Harris mo jogori wonde mo kamɓe parti démocratique mo ɓe ƴeftata pour wonde candidat mum pour nomde ɗum toon to convention donc ɗamina ko ɗo e 48 heures surtout henne ko famata tan ene wayno ko ɓurɓe wonde hohoɓe ene wayno ko e nder parti démocrate en kanko ene jaa hen kanko gardiɗo sénat hono Chuck Schumer ene jaa hen kanko gardiɗo toon suudu représentant ji donc numéro 2 toon to speaker mbiyeɗo Hakim Jeffrey ene jaa hen kadi ancien speaker hono kanko Nancy Pelosi ɓurɗo jogade ɓayre kamɓe surtout yen kamɓe hohoɓe démocrate en wawɓe kadi addude yimɓe hewɓe pour supportude kanko Kamala Harris e kanko kadi hono kanko Barack Obama en wona hay goto mabɓe haalani e nder lettre ji ɗi windi ɗi yettude hono kanko Joe Biden e décision mo ƴefti o mantudemo hen surtout en hollude wonde ko kanko oɗo décision ko décision mo ganduɗa mo weeɓani surtout en neɗɗo gardiɗo leydi e neɗɗo kadi jiɗɗo wonde candidat felliti wiide wonde woppi candidature muɗum sibabude intérêt parti muɗum walla intérêt leydi muɗum ɓurani ɗum e intérêt muɗum ɗum noon ene wayno ko hay goto mabɓe haalani hen ko fate Kamala Harris ɗum noon firtani wonde ɓe jogorani supportudemo kono noon ene wayno ko fama tan e tugnade kadi habaruji ñoheteɗi gonɗi less wono kamɓe ɓeɗo en hohoɓe oɗo parti démocratique ɓe goni koye liggade oɗo saaha joni pour rendinde kala yimɓe ɓe ganduɗa en démocrate en surtout en hawnaki wonen winoɓe enen jiiɗi wonde candidat walla won hen ko ɗaminnoɓe ni kañumen koye maccu ɓe gona candidat ɗum noon ko ɗum woni ɓe mbawani haala ɗum kadi e nder ko haala ɓe jiiɗi ko continde ɗo en 24 heures walla 48 heures continde yettudemo kanko président Joe Biden e kontude kadi limtude golle makko limtude kadi hol gueɗe ɗe waɗani Amérique e surtout en kadi rokkudemo on ko mbiyata teddungal ɗum woni donc hay goto mabɓe ɓeɗo nayo surtout en ɓeɗo ɗiɗo ardiɓe toon to congrès hono kanko Hakim Jeffrey e kanko Chuck Schumer e kanko kadi gardinoɗo toon to suudu représentative hono Nancy Pelosi e surtout Barack Obama ɓeɗo fo hay goto men haalani kono noon ene wayno ko e oɗo saaha mo jarten hono gouverneur uji e surtout yimɓe ɓe ganduɗa en ɗaminnoɓe ene cuuɓe pour hawnaki gona candidat kañumen bindimo kanko Kamala Harris jaltini publiquement e mbine supportum ene jeeya ko sakki ko winduɓe lettre uji mbaɗi publiquement mbi wonde en supporti wonde ko kanko Kamala Harris yo wonno nominé pour banggue démocrate en hono kanko
Gavin Newsom on ko gouverneur mo tonto Californie. Gretchen Whitmer mo gouverneur mo Michigan. Kanko gouverneur Josh Shapiro gouverneur mo Pennsylvania. Gouverneur mo Illinois biyeteɗo JB Pitzer. Kanko gouverneur mo Kentucky biyeteɗo Andy Bishar. ɓeɗo fof donc tuggi tan kanko président Joe Biden o windi oɗon lettere ha ɗo jarten ɗo enen wayno ko yimɓe ɓe ganduɗa hohoɓe mawɓe ɗum noon ko démocrate en ardiɓe wonɓe toon to congrès walla ardinoɓe leydi ndi en jeeya hen eɗum ndiwen liste hono kanko Bill e Hillary Clinton ɓe kamɓe fof guiddi winde lettere en jeeya hen Elizabeth Warren on kadi ko sénatrice jeeyaɗo toon to Massachusetts wondi ko kanko woni bawɗo wallude yimɓe parti démocratique rende wonen neɗɗo goto bawɗo kadi hawde hono biyeteɗo Tammy Baldwin kañum ko sénateur jeeyaɗo toon to Wisconsin wondi ko hande ko ñalawma kesso wonande parti oɗo en surtout en kadi wonande leydi ndi en e gardugol makko kanko Harris ene jeeya hen kadi hono biyeteɗo Jared Moskowitz on kadi ko représentant jeeyaɗo toon to Florida. Maxwell Force on ko Florida jeeya kañum ni ko représentant kañum hoore mum wi endorsimo. Kati Porter on ko représentant jeeyaɗo toon to Californie ko démocrate on kadi wi wonde yi e jambaragal e makko kanko Kamala Harris ɗum noon haare nde woni ñande fof pour on walla rewɓe e worɓe fof walla kadi peuple américain en jeeya hen Martin Luther King tataɓo ɗum noon ko ɓi Martin Luther King. Adam Schiff on kadi ko représentant jeeyaɗo toon to Californie kañum hoore mum oɗo saji ko candidat en pour heɓtude jonde on kanko Diana Feinstein cankinoɗo dumon ɓeɗo on kadi ene wayno jeeno e yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe démocrate en ñaguinoɓe kanko Joe Biden yo oppo wi wonde ko gueɗe ɗe ne kulɓini seeɗa ko Kamala Harris tan wawi dinde parti démocrate e wawi kadi wawde hawde hono kanko Donald Trump. Gabi Gifford on kadi ko représentante ene wayno ko to Arizona je kañum hoore mum meeɗi fellede tan campagne muɗum. Ted Lieu on kadi ko Californie jeeya ko représentante. Josh Shapiro on ko neɗɗo ko gouverneur toon to Pennsylvania ko ɗaminnoɗo kañum hoore mum hawneki ma suuɓe wonde candidat kañum hoore mum windi lettere wi wonde kene en endorsimo en supporti candidature makko kanko Kamala Harris. Petit Judge on kadi ene wayno ko kañum wonno secrétaire walla ministre député ko fate transport kañum hoore mum windi lettere caggal de président Joe Biden windi lettere muɗum wi woppi yetti hen Biden yettimo kadi kanko Kamala Harris wi ko Kamala Harris ene wayno ko kañum woni tan neɗɗo tan poɗɗo wawde oɗo saha joni continde jogade nde huɓude ndeɗo feere nde ganduɗo kamɓe démocrate ene jiiɗi pour wawa hawde Donald Trump. Gavin Newsom on ko gouverneur mo toon to Californie kañum hoore mum ko ɗaminnoɗo kañum ene wawi wonde kañum hoore mum candidat pour parti démocrate e kañum windi kono wi lettere wi wonde kene endorsi oɗo saha joni hono o ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni si babude démocratie leydi e États-Unis wonde risque hay goto wawa walludeɓe en hawde Donald Trump ila kanko Kamala Harris. Roy Cooper on kandi ko toon to jeeyata toon Caroline du Nord ko gouverneur kañum hoore mum windi lettere wi wonde ko windi e nder ɓataki windi wi wonde ko ene heppi pour nde campagne makko fuɗɗoto kanko Kamala Harris ɗum noon toon to Caroline du Nord e kadi ene wayno ko beele ɓe tikkeɗo ene wawa gagnade ko yacci yimɓe hewɓe. Stacey Abrams on kadi ko kañum wonno meeɗi wonde représentant toon to Georgia ko ɓalejo kadi kewɗo doole kañum hoore mum windi lettere wini endorsimo kanko ko sakiri arde joni tan ene wayno ko représentant jeeya toon to New York Alexandria Ocasio-Cortez ko neɗɗo kewɗo doole kadi surtout to banggue progressive en e kadi ene wayno kanko hoore makko wi ko Kamala Harris ko kañum woni président mo États-Unis garowo kañum woni futur président des États-Unis o wi ɗum noon ene wayno kanko hoore makko rokki ɗum support makko foof no wawi wonde pour beele ene heeɓa victoire. Sénateur goɗɗo kadi jeeyaɗo toon to Pennsylvania biyeteɗo Bob Casey kañum hoore windi ɓattaki juɗɗo yettude hen président Joe Biden e kadi e vraiment tinnare muɗum yettude ɗum kadi e cagatagal mum surtout henne jambaragal mum woppude ko yinno pour wiide wonde ko intérêt leydi muɗum walla intérêt parti mum ɓuuri wonde important e intérêt muɗum personnel kono ene wayno ko kanko hoore makko kadi o wi wonde oɗo saha o endorsi hono Kamala Harris.
ko jiita e ɗum ɗo nan e wayno ko ha hande haysinto andaka taw ni hono kanko Kamala Harris parti démocrate en mbawi rendude pour suɓademo haysinto haalaɓe ɗo ɓe fof ko yimɓe ɓe ganduɗa hen oɗo saaha joni ko ɗaminnoɓe ɗe gona candidat kadi tawde kañumen koye ɓe dokkimo support hawnaki ene wayno ko kanko jogori wonde candidate pour parti démocrate donc ko fama tan ko ɗamina tugnade hande e journal biyeteɗo Axios ene wayno ko kanko Kamala Harris ne wawi o dañe ɓeɗo yimɓe jeegom ene wawi goto men won candidat pour wonde vice président ɗum noon ene jeeya hen hono gouverneur toon to Caroline du Nord Roy Cooper bindude lettre déjà ne supportem en jeeya hen gouverneur de Pennsylvania Josh Shapiro on kadi windimo lettre ne supportimo ene jeeya hen hono sénateur Mark Kelly noon ko siftin ɗon ko debbo muɗum wonno Gabi kañum hoɗum fellan ɗon kadi donc ene wayno ko kanko Mark Kelly ko kanko woni sénateur cuggitande John McCain sankinde gouverneur mo Michigan biyeteɗo Gretchen Whitman kañum hoɗum ene jeeya e limtaɓe oɗo saaha joni gouverneur toon to Illinois biyeteɗo JB Pritzker on ene jeeya kadi e candidat gouverneur Andy Beshear ɗum noon ko gouverneur mo Kentucky donc gouverneur mo Californie Gavin Newsom on kadi ne jeeya e candidat ji ɗaminaɗi hawnaki ma suuɓe pour wona vice président makko donc ɗo e balɗe ɗiɗi garoje hawnaki ko temps mo ganduɗa enne kamɓe démocrate en surtout eɓen goni occupé oɗo saaha joni liggade rendinde non seulement yimɓe démocrate en foof no yaari joni ni kam ene wayno ko signe moƴƴi e kono noon kadi wawde suɓade mo ganduɗa kene wawa walludemo kanko Kamala Harris pour artirde wiyeteɓe républicain ji ɓe jiiɗa Donald Trump walla wiyeteɓe ni démocrate en hulnoɓe hono kanko président Joe Biden manggu makko ɗum noon ko ɗum woni ko haalte oɗo saaha joni e nder ko yaltima won joni minute aji tan hono kanko sénateur jeeyaɗo toon to West Virginia hono biyeteɗo Dimanche ɗum noon wayno ko kañum hoɗum ko kalnoɗo mbi wonde ko so mandam mum gasi pour wonde sénateur kañum hoɗum mum wonta han kadi wonata candidat kadi ko neɗɗo poɗodirannoɗo no fewi e kanko président Joe Biden pour wonde kañum hoɗum mum ko modéré woni hen sahaji haɗa Joe Biden wadde plan muɗum ɓuuri jogade kadi ko sehilaɓe ene tuuma woni ɓuuri jogade ko sehilaɓe to banggue républicain wiyama kanko hoore makko ene wawi won haala ummi koye makko hawne kanko hoore makko mo yiiɗi wonde candidat kono ala ko leeri taw ene wayno oɗo saaha joni ko pewnitagol mangol wonande kamɓe parti démocrate en to banggue république ji noon hono kanko Donald Trump ene wayno ko campagne makko yaltini message uji kewɗi kanko hoore makko mo windi kanko Donald Trump haali d' abord wi wonde ko hono Kamala Harris ko neɗɗo ɓurɗo webde fiide ni ɓurɗo webde habde e kanko président Joe Biden ene wayno kono noon ko ɓuuri yajji ko ene ko ɓuuri haalede ene wayno ko kamɓe républicain surtout campagne makko ɓe gona noon fewnitaniɓe pour wonde hono kanko Kamala Harris o wona candidate ko kulol mongol wonani ɓe oɗo saaha joni ko jiida e ɗum ɗon ene wayno ko kanko gardiɗo suudu représentant ji e nder message mo windi adan pour caggal nde président Joe Biden wi woppi han kadi wonte wonta pour candidature mum ene wayno ko e nder message mo windi so tawi président Joe Biden windi lettre wi wonde ko wawa wonde candidat donc jogaki cellal muɗum jogaki hattan muɗum e foti windi tan ko lettre wi woppi ardade leydi ndi ko yaaci ɗum noon ko kanko biyeteɗo Mike Johnson windi ɗum ɗon donc ko ɗon jaratino oɗo saaha joni ko siftinde on tan en ñalawma hono kanko président Joe Biden o windi ɓatake ɓatake o neldi ɗum toon to X ɗum noon ko page gandirnoɗo Twitter o wi wonde ko ene wayno ko à partir de hande o natti wonde candidat pour ɗaɓɓude arditade leydi États-Unis ɗum noon kadi ko pression ngaji ni gonna e makko kono andaka holko woni sababu muɗum o haali e nder ɓatake o wimo artu o rokka détail uji ɗum noon taw koye télévision kono noon kadi e nder ɓatake goɗɗo kadi o haali wi wonde ko oɗo saaha joni o endorsi hono Kamala Harris gonnoɗo vice président makko gonnoɗo vice président o kañum hoore mum yo suuɓe beele no wona candidat pour démocrate en mbawa beele no wawa habde Donald Trump ene wayno ko ɗum woni ko ɓuuri wonde ko habaruji e meɗen hannde ko jiida ɗum ɗon o leyɗele Europe ene wayno réaction ngaji ene keewi ha no feewi kono ko ɓuuri hewde réaction ngaji he tan ko yimɓe hewɓe ko yettudemo kanko président Joe Biden to ene support mo waɗani leyɗele Europe surtout liggey makko hakkude Amérique e OTAN ma en ɓeydo yañade hen janggo so tawi jeeɓe habaruji meɗen kono noon ko ɗon jaratanoɗo saaha joni ko événement ji ɗiɗo kewɗi hannde toon to États-Unis. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diosar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e oɗo jamma
dimanche hawri ko nogas ko lewru juillet hitan ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi ɗum noon ko siftinde on tan hono kanko président Joe Biden ene wano e ñalawma he o woppi candidature makko donc hen kadi o yalti wonde candidat pour démocrate en pour haɓɓoyde walla fotede e Donald Trump ɗum noon ko ñande 2 novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi oɗo saaha kanko président Joe Biden o wi wonde ko o yiɗi kono Kamala Harris gonnoɗo vice présidente makko waɗe wonta candidat ɗum noon ko ɗum wonno habaruji ɓurɗi wonde hande kalateɗi aduna hen fof kalateɗi e États-Unis ma en gartuɗo e janggo kadi so tawi Allah jaaɓi so tawi wonko kewi hen ko musidɗo mon Amadou Touré haldanoma yen mbaali jaam on jarama.